Lahu, alana jedduɗo immital ñande mun. Min quwwatin, e sembe. Wala nasirin, wana ballowo mo ne duñana mo lepte ɗe. Wassamai, mundiri asamanuji. Zati, jomirawo arraji, ruttingol toɓo kala sa'a. Wal ardi, mi wondiri leydi. Zati, jomirari assadi, e ceekugol anin nabati ga kuɗol. Innahu, o Qur'ana, la qawlun, ko konngol, faslun, ceernugol hakkunde goonga e fenaande. Wa ma huwa, wana Qur'ana, bil hazli, ko gaajaati. Innahum, kamɓe heeferɓe ɓe, yakiiduna, eɓe pewja kaydan peeje, eɓe pewjana annabi. Wa akiidu, min Allah, miɗo yoɓa ɓe kaydan peeje maɓɓe. Allah wi nelaaɗo Allah, fa mahhil, muñ, nemnu alkafir, a nani de, alkafirina, heeferɓe. Amhilhum, newano ɓe, muñan ɓe. Ruwaydan, saanga seeɗa. Sadaqallahul azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى، Allah wi, Suratul A'la, makkiyatun, 19 aya. Fi qawlil jamhuri, e heewɓe annduɓe mbi simoore nde jippi ko Makka. Wa qala Dahhaku, ceerno ni wiye Dahhaku, o wi, madaniyatun, ko Madina nde jippi. Wa kana annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah laatinooma, yuhibbuha, omo yiɗi nde ɗo simoore. Li kasrati, sabu heewde, mashtamalat alayhi, ko mofte mayre, minal ulumi, e gannde, wal khayrati, e moƴƴereeji. Wa fil hadisi, are hadiseeje, su'ilat Aisha, yumma Aisha lamndaama, bi ayyi shay'in, hol fo ndeen huunde kana laatinoonde, yutiru rasulullahi, nelaaɗo Allah ene waɗa e uddirde mum geeƴe. Qalat, yumma Aisha wi, kana, nelaaɗo Allah laatinooma, yaqra'u, omo jannga, fil ula, darnde adanere e ɗiɗi gadane ɗe, bi sabbihisma rabbikal a'la, wa fi thaniyati, ɗimmere nde, bi qul ya ayyuhal kafiruna, wa fi thalithati, tataɓere nde, bi qul huwallahu ahad, wal mu'awwidhatayni, e qul a'udhuji ɗi ɗiɗi. Wa min jumlati, denda ene jeya denndaangal, fawaidiha, fayidaaji simoore nde, annal ikthara, hebbinde, min tilawatiha, e janngude sabbihisma rabbika, yurisu, ene rontinana neɗɗo alhifda, reende. So tawi hakkille ma welaani, ko nanɗa fof aɗa yejjita, hebbin janngude sabbihisma rabbika, ma Allah uddita hakkille ma, paama kadi kala ko paamɗa a yejjitta. A nani de, bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi nelaaɗo Allah, sabbihi, sennu, isma, innde rabbika, joome. Nazzih rabbaka, sennu joome. Amma la yaliqu bihi, ko haanaani e makko. Joome mo ngannduɗaa, al a'la, toowɗo. Alladi, on joome, khalaqa, tagɗo, fa sawwa, o fondi tago. O tagi neɗɗo, o fondi juuɗe mum e koyɗe mum e gite mum e noppi mum. So woodi won ko ooñi heen, wonaa kattanɗe ɗe ndonki fonndude. Alaa, kanko Allah ko noon o jolira tagirde joomum. Walladi, on Allah, qaddara, koddirɗo, ma sha'a, ko jola. Fa hada, o fewni ko anani de joomum. Ila ma qaddarahu, ko hoddirani ɗum. Min khayrin wa sharrin. Walladi, on Allah, akhraja, jaltinɗo. Al mar'a, durirde. A nani de, ɗum woni ko wi. Ambatal ushbu, o funni huɗo. Fa ja'alahu, o waɗi ko durirte ko. Ba'dal khadrati, caggal nde hecciɗi. Ghusa'an, ko mbuuñu, ahwa, ɓaleejo, yabisan, jorɗo. Allah wi Nelaaɗo Allah, sanuqri'uka al-Qur'an. Meɗen pay te fala tansa, a yejjitta ko njannginteɗaa ko. Bayanu, feññinde, li hidayatillahi, e peewal Allah ta'ala towɗo o. Al-khassati, ke anani de peewal keeringal, bi rasulihi, e Nelaaɗo makko. Isra, caggal bayani, feññinde, hidayatahu, peewal Allah, al ammati, kuuɓtodingal, li jami'il khalqi, wonande tagore nde kala. Wa hadhihi al ayatu, o ɗo aya, tadullu, omo tindina, alal mu'jizati, e dow kawis wonande Nelaaɗo, min wajhayni, e jeese ɗiɗi. Al ula, gadanel ngel, al ikhbaru, ko kabrugol, min Allahi, gimmoringol to Allah, to Allah ta'ala, towɗo o, bima yahsulu, ko ne jogori gaseyde, fil mustaqbali, ko aroyta. Assani, kawis ɗimmo mo Allah hokki Nelaaɗo Allah. Kawnuhu, laataade Nelaaɗo. Yahfadu, omo reena. Hadal kitab al azima, ngal ɗo deftal manngal. Ɗum woni Qur'ana, min gayri dirasatin. Jannginoowo alaa, caatoowo alaa, biitinoowo mo alaa, deftinoowo mo alaa. Ɗum ɗon ko Allah hokkiri mo noon. Wala takrarun, tappude daaɗe ngalaa. So o janngaani o fii daaɗe tan o majjan. Ɗum ko enen woodani. Te kadi ɗee ɗoo geɗe fof so ɓenni, wala yansahu, Nelaaɗo Allah yejjitta Qur'ana abadan abada. Biyeteeɓe ne ndeeni Qur'ana ɓe, wonno mbelsindortoɗaa. So dumunna o juuti, kala nde ngarɗaa e mayre aɗa janngane, ciiɓtaali ma keewan. Ngam sabi ɗum kaɗa yaha aɗa honta, aɗa yaha aɗa sagga. So Allah walliima kay a reenii nde, tinno wata hunuko ma iwe mayre. A accaani wiide aɗa welsindoo nde. Ceerno njiyaa ko soofi. Ɗum woni ko wi. Innahu, kanko Allah, ya'lamul jahra, omo anndi ko feeñi, minal qawli, e konngol, wal fi'li, e golle. Wa ma yakhfa, e ko suuɗi, minhuma, immaade e konnguɗi e golle. Allah wi Nelaaɗo Allah, wa nuyassiruka, miɗen newnan ma, lil yusra, e newuya, li shari'ati, e shari'a, as-sahlati, newiiɗo. Min kokkan ma shari'a newiiɗo. A nani de, ɗum woni ko wi, wa hiya al islam. Fa dhakkir, waajoro, bil qur'ani, e Qur'ana. In nafa'at, so ne nafa'at zikra, waajogol. Sayadhakkaru biha, ene fayi waacoraade Qur'ana. Man yakhsha Allaha, on mo ne hula Allah. Ka nani de, ɗum woni ko wi. Wa yatajannabuha, ene woɗɗito waaju o. O yeccitantaako waaju o. Al ashqa, malkisaaɗo. Alladhi, on malkisaaɗo. Yasla, mo ne naata. Annaara, jeynge. Al kubra, mannge. Wa hiya, ngeen ɗoon. Naarul aakhirati, ko jeynge laakhara. Ngeen de woni mannge. A nani de, ɗum woni ko wi. Tokoose nge, ko nge kuutorteɗen gaange. A nani de, waɗi ha. Summa refti, a nani de, al ashqa alladhi yasla an-naara al kubra. Summa refti la yamuutu. O maayata. Fiiha, e nder jahannama to. O foofta, wala yahya, o wuurata. Nguurndam moƴƴam. Amma yuqaalu la wasitata. Jokkogol alaa. Baynal hayaati, hakkunde nguurndam, wal mawti, e maayde. Fa kayfa, hono wasafa Allahu, no Allah sifori, al ashqa, malkisaaɗo, bi annahu, wonde malkisaaɗo, la yamuutu, maayata, fiiha, e nder jahannama, wala yahya, wuurata. Bi annal ma'ana, aaya o firtata, la yamuutu, o maayata, mawtan, maayde, fa yastariha, o foftira, bihi, sabu maayde nde. Wala yahya, o wuurata, hayatan, nguurndam, yantafi'u, mo mo naftoro, biha, e muɗum. Qad aflaha, Allah wi malaama, man tazakka, on laaɓirɗo limanaagal. Kori mo Allah waɗi ko joom limanaagal. O jaɓi ngootimpaagu Allah. O jaɓi ko Allah wi yo jaɓe. Allah wi on de woni malaaɗo. Wa zakara, o jaŋti isma innde rabbihi joomiko. Mukabbiran, omo habbiri. Takbiratul ihrami, habbiraandu harminirdu. Allati, ndun habbiraandu. Hiya kayru ahadu, woni gootel. Ajza'i, geɗe as-salati, julde. Fa salla, o juuli julɗeele ɗe joy. Wa dhalika, julde julɗeele ɗe joy. Min umuril akhirati, jeyaa ko e geɗe laakarayankooje. Wa kuffaru Makkata, keeferɓe Makka, mu'riduna, eɓe ŋorni anha, ga geɗe laakara. Bal ɗaccu tu'siruna, oɗon ɓurna. Alhayata duniya, ngurdam aduna. A nani de e dow laakara. Amon aduna pawon ɗum e dow laakara. Wal akhiratu, laakara. Al mustamilatu, moftuɗo. Alal jannati, e aljanna. Khayrun, ɓuri moƴƴude. Wa abqa, ɓuri heddaade. Inna hadha, ko jaŋta ɗo ko. La fi suhufi, ene e defte al ula gadiiɗe. Suhufi, defte Ibrahima, annabi Ibrahima. Wa Musa, e annabi Musa. Defte Ibrahima ɗe ko 10. Tawrata ko Musa jeyi ɗum. Warada, haalama. A nani de, ɗum woni ko wi. An Abi Zarrin, ga oɗo Abu Zarri. Qala, Abu Zarri wi, dakhaltul masjida. Mi naatino misiida. Fa qala Rasulullahi, nelaaɗo Allah wi, sallallahu alayhi wa sallam, inna lil masjidi, ene woodani misiida tahiyatan, calminaali. Fa qultu, Abu Zarri wi, mbimi nelaaɗo Allah, wa ma tahiyyatuhu? Hol salminaande misiida? Ya Rasulallahi, ay hay ma nelaaɗo Allah. Qala, o wi, nelaaɗo wi mo, rak'atani, darɗe ɗiɗi. Tarka'uhuma, njuulaaɗe. Qultu, mbi nani de njuulaaɗe. Qultu, mbimi, ya Rasulallahi, e hay ma nelaaɗo Allah, hal anzala Allahu alayka, yati Allah jippini ma, shay'an, huunde, mimma kana, ko laatino, fi suhufi Ibrahima, e defte Ibrahima, wa Musa, e Musa. Salminaandu misiida ndu, ko darɗe ɗiɗi hade ma jooɗaade. Kanje darɗe ɗe ɗiɗi, ɗe paatotaako sa jooɗiima. Sa jooɗiima tan, a immoto, a nani de ngaddaɗe. Enen rewɓe madhab Imamu Malik, ɓe won waktu en naflata. Fajiri to juulama hade nange fudde, en naflata. Alasara so juulama ha futuro juule, en naflata. Gooto e men so naati misiida, on sa'a nafletake, holno watta? O wiyata ko subhanallahi, alhamdulillahi, la ilaha illallahu, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azimi, laabi nayi. So wi ndani ne wayno juuli darɗe ɗe. Wo hen sa yi kadi woɓɓe naati juuli on waktu, ko anani de ko faamu maɓɓe yaari noon. Qala, nelaaɗo Allah wi, ya Aba Dharr, e hema Abu Dharr, iqra qad aflaha man tazakka, wa dhakara isma rabbihi fa salla, bal tu'thiruna al hayata ad dunya, wal akhiratu khayrun wa abqa, inna hadha la fi suhufi al ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Qultu, mbimi, ya Rasulallah, e hey ma nelaaɗo Allah, fama kanat suhufu Musa, holko wonno defte Musa? Qala, tima. Ibaran ko ɗe teskuya kulluha kanje fof. A nani de, aɗa andi ko winde majje ne? Ajibtu, mi hawama. Liman ayqana, on jananaɗo. Bil mawti, wonde mayde ne ara. Aɗa andi ko ñawli fof, ko hiiri fof, mayde kayne tombima. Kayfa yafrahu, holno on weltorto? Ajibtu, mi hawama. Liman ayqana bin nari, jenanaɗe jeyngene yeeso mum. O suɓa dadde magge taw. Kayfa yadhaku, holno jalirta? Ajibtu, mi hawama. Liman ra'a dunya, on jiiɗo aduna. Wa taqallubaha, e waylitade aduna, bi ahliha, e yimɓe aduna. Kayfa, hono yatma inno hiɓinto ilayha, e aduna. Aduna kay hiɓinto e mum. Komo ganduɗa ala miijo. Waylitogol aduna e joomum en, ko sagata wonta nayeejo, ko guurɗo wonta maayɗo, ko baasnooɗo daña, ko dañnooɗo waasa. Ɗum ɗo sa yii ɗum, a waawa hiɓindaade hen. E si noon ka joom haqqille. Mbiɗen de ko joom haqqille. Ajibtu, mi haawaama. Liman ayqana bil qadari. On jenanaaɗo hoddiro ne woodi. Summa yaghdibu, caggal mum o tikka. Aɗa anndi hoddiro ne woodi. A haanaani tikkude. Ajibtu, mi haawaama. Liman ayqana bil hisaabi. Jenanaaɗo hasboore ne woodi. Summa la ya'malu, o gollanta golle ko ne ɓilta mo e hasboore he. O jokki tan ko haaju makko. Ɗum woni ko wi. Wa an Abi Dharrin. Immaade Abu Dharri aydan kadi. Qaala, Abu Dharri wi, qultu, mbimi, ya Rasulallahi, e hey ma Nelaaɗo Allah, fama kanat suhufu Ibrahima, holko wonno defte Ibrahima? Qaala, Annabi wi mo, kanat, defte Ibrahima laatinooma, amsalan, ko ɗe tindi, kullaha, kanje fof. Holko winde e majje? Ayyuhal maliku, e hey ma laamɗo, almusallidu, guurtiiɗo, almubtala, jarribaaɗo, almaghruru, koomtaaɗo. Allah ne haalda e laamɓe aduna. Inni, miin o Allah, lam ab'athka, mi lamminiraani ma, li tajma'i dunya, haa ndenndina aduna, ba'duha, yoga mum, ala ba'din, e yoga. Mi lamminiraani ma haa maha galleeji. Mi lamminiraani ma haa keewa fagguru. Walakinni, kono min Allah, ba'astuka, min ne lamminii ma, li tarudda anni, haa nduttina ga am, da'awatu tooñannge, no duwaawu almazlumi tooñaaɗo. Mbaɗirmaami, lamminirmaami, ko so neɗɗo tooñaama, mballaa mo o ɓiltoo e ko tooñaa ko. Fa inni, miin o Allah, la arudduha, mi ruttata duwaawu tooñaaɗo. Walaw kanat, hay so duwaawu o laatiima, min fami kafirin, yalti koye hunuko keefeero. Wa kana fiha amsalu, ene wonno e defte Muusa, a nani de tindi goɗɗi, defte Ibrahima, tindi goɗɗi, alal, a nani de an, ɗum woni ko wi, wa alal aqili, ene waɗɗe haqqilante, neɗɗo jogiiɗo haqqille, an yakuna lahu, laatanoomo sa'atan leer, yunaji fiha, omo gondodira e leer ho rabbahu joomiiko, wa sa'atan leer, yufakkiru fiha, o miccoo e on leer, fi sun'illahi, e golle Allah azza wa jalla, wa sa'atan leer, yakhlu fiha, o yeewana on leer, li hajati, immaade haajuuji makko, minal mat'ami, ndaartoyde ko ñaami, wal mashrabi, e ko yari, wa alal aqili, ene waɗɗe haqqilante, alla yakuna, wata haqqilante laato, tami'an, ene ɗamini, illa fi salasin, so wonaa e geɗe tati. Haqqilante ɗamminto ko geɗe tati. Tazawwudun li ma'adin, yooɓanaade ruttorde makko. Gollana laakara ma, tawoya toon golle ɗe. Wa marammatin li ma'ashin, moƴƴina nguurndam maaɗa. Ɗum woni ɗimmel ngel. Wa lazzatin, ndaarta ko dakmi, fi gayri, ko jiida, muharramin, ko harmina. Wa alal aqili, ene waɗɗe haqqilante, an yakuna, nde o laatoto, basiran, ko jiyoowo, bi zamanihi, e sangilan, omo huccitani ala sha'anihi, e kabaaru makko, hafizan, omo reeni, li lisanihi, e ɗemngal makko. Wa man adda kalamuhu, kala kontuɗo haala mum, min amalihi, ko e golle mum jeya. Ngalla famɗa kalamu haala makko, illa so wona fima ya'nihi, ko defi mo. Qultu, Abu Zarri wi, mbimi, qala Abu Zarri wi, qultu, mbimi, fama kana suhufu Musa? Qala kanat ibaran ila akhirihi. Suratul Ghashiyati, makkiyatun, 26 aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, hal ataka, arema an Nelaaɗo, hadisu yewtere, al ghashiyati, ñalawma kippiroowo tagoore nde kulhuli. Li annaha, sabu ñalawma o, tughashil khalaiq, ene hippa tagoore nde, bi ahwaliha, e kulhuli ñalawma o. Allah wi wujuhun, jeese, yawma idin, ñande hen, khashi'atun, ene wayɗe koyɗe, ene waɗi jeese koyɗe, amilatun, golluɗe, nasibatun, tampuɗe. Tasla, ene naata, naran, jeynge, hamiyatan, wulnge. Tusqa, ɓe njarne. A nani de, ɗum woni ko wi. Min aynin, e sewnde, aaniyatin, wulnde jaw. Laysa lahum. Allah wi alanaa ɓe, kamɓe yimɓe jahannama, ta'amun, ñaamde, illa min dari'in, so wonaa nde ɗo ñaamde. Huwa, nde ɗo ñaamde, naw'un, ko noone, mina shawki, a nani de, giye. La tar'ahu, ay ñaamata ɗum dabbatun, daaba, li khubsihi, sabu no ɗum way bonde. Ɗum woni ko wi. A nani de, qala Abu, a nani de, Abu, an qala wi Abu Darda wal Hasan, ɓe ɗo mbi, inna Allaha ta'ala, Allah toowɗo o, yursilu, omo accita, ala ahli naari, e yimɓe jeynge, alju'a, heege. Allah wurta yimɓe jahannama heege, hatta ya'dila indahum, haa heege nge fota e maɓɓe, ma hum fiihi, ko ɓe ngone mum, minal adabi, e leepte. Heege nge e jeynge jahannama nge pota musalla. Fa yastaghisuna, ɓe paabno. Fa yughasuna, ɓe paabore, bidari'i, e nde ɗo ñaamde. Wa huwa, nde ɗo ñaamde, zu ghussatin, ko nde ɗeɗɗoore so neɗɗo ñaami nde. Fa yaghussuna, ɓe ɗeɗɗoro, bihi, e mayre. Fa yadhkuruna, ɓe ciftora, annahum, kamɓe, kanu, ɓe laatinooma, yujizuna, eɓe njawtinira, alghasasa, ɗeɗɗere, fi dunya, to aduna, bil ma'i, e ndiyam. Ɓe ciftora neɗɗo so ɗeɗɗinooma aduna, ko ndiyam ittata ɗum. Fa yastasquna, ɓe njarnina, a nani de, fa ya'tishuhum, Allah ɗumɗina ɓe, alfu sanatin, 1000 hitaande. Thumma yasquna, ɓe njarnine, min aynin, e sewnde, aaniyatin, wulnde, la hani'atin, nde wona yonde walla mbiya ɓuuɓnde, wala mari'atin, nde wona foftinore. Fa idha danuhum, so ɓe ɓallini ndiyam ɗam, min wujuhim, e jeese maɓɓe, salakha, ɓoora, juludu, guri, wa wujuhim, jeese maɓɓe. So ɓe ɓattini ndiyam ɗam yeeso ngo, ene genugel he, hoore ngu ɓooro, saama e ndiyam he, wa shawwaha, ndiyam ɗam taayina, a nani de, nguru hoore o, hatta mo yarde, nde tawno ko ɗeɗɗiiɗo. Fa idha wasala butunuhum, so tawi ndiyam ɗam naati deedi maɓɓe, qata'aha, taƴa kulle deedi ɗe. Ɗum woni to Allah wino en, wa in yastaghisu, so ɓe paabnima, yughasu, ɓe paabore, bi ma'in, e ndiyam, kal muhli, mbayɗanno bedek tayniraaɗo jahannama, yashwil wujuha. Allah kadi ne wi en, wa suqu ma'an hamiman fa qatta'a am'a'ahum. In qulta saabi, kayfa, hono hadara ta'am huna, holno ñaamde yettori ɗo, fi dhari'i ma'a annahu fil haqqa. Qala, a nani ɗo o wi, wala ta'amu, ñaamde ala, illa min ghislinin, so wona ndeɗo. Ujiba, mi jaabo, bi anna al adaba, leepte, alwanun, ko mbaadiiji. Teɓe, anwa'un, ko ɓe nooneeji. Fa minhum, ene e leepteteeɓe, man yakunu, mo ne laato, ta'amuhum, ñaamde mum, azzaqum, ko tiiɗo lekki. Wa minhum, ene e maɓɓe, man yakunu, mo ne laato, ta'amuhu, ñaamde mum, addari'i, ko ngiɗo lekki. Wa minhum, ene e maɓɓe, man yakunu ta'amuhu, mo ñaamde mum ne wona, alghislinu, ɗiɗo lekki. Ɗeɗo leɗɗe tati kala, en janngi ɗe Qur'aana. Allah wi, a nani de, la yusminu, lekki ki faynata, wala yughni, ki nafata, min ju'in, immade heege. Ɗum ɗo woni yimɓe jahannama. Allah wi, wujuhun, jeese, yawma idin, ñande darnga, na'imatun, jooɗɗe, radiyatun, belaaɗe, bi sa'yiha, golle golluno to aduna. Fi jannatin, ɓe ngone aljanna, aliyatin, towɗo. Towgol ngol ko hissan wa ma'anan. La tusma'u fiha, nanetaake toon, laghiyatun, haalan bolle puyɗeewa. Haala mbonka nanetaake toon. Fiha, ene toon, aynun, sewnde, jariyatun, dogoore. Fiha, ene toon, sururun, daɗɗuleeje, marfu'atun, ɓamtaaɗe, zatan wa qadaran wa mahallan. Wa akwabun, e weeruuji, mawdu'atun, baɗaaɗi. Daande, a nani de, beeli, ene heblana wonaa yarooɓe, wonaa maariqu e tallaaji, masfuufatun deggondiraaɗi, wa zarabiyyu e matalaaji, mabsuusatun bertaaɗi. Allah wi, afalaa yanzuruuna, ko haɗi heeferɓe Makka ndaara, nazara atibaarin, ndaarki teskuya, ilal ibili feewde e ngelooba, kayfa khuliqat, holno nde ngelooba tagira. A nanii de, ko haɗi ɓe ndaarde ngelooba, ɓe ndaara no ngelooba tagira ni. Wa ila samaa'i, ko haɗi ɓe ndaarde asamaanuuji, kayfa hono rufi'at ɗi ɓamtira. Wa ilal jibaali, ko haɗi ɓe ndaarde kaaƴe ɗe, kayfa hono nusibat ɗe nde mbertira, walla mbiya ɗe ndarnira. Wa ilal ardi e leydi ndi, ko haɗi ɓe ndaara ndi, kayfa hono suɗihat leydi ndi wertira. Fa yastadilluuna biha, ɓe tindinoro geɗe geɗe, ala qudratillahi, wa khassatil ibilu, ɓe kertini ɗo ngelooba, li kasrati sabu heewde, manafi'iha nafoore ngelooba, ka akli ko wayno ñaamde, lahamiha tew ngelooba, tew ngelooba ne ñaame, wa shurbi labaniha, kosam ngelooba ne yare, wal hamli e rimdude alayha e dow ngelooba, wa rukubiha e waɗɗaade ngelooba, wa tanaqulu alayha e gude e dow ngelooba, ilal biladil ba'idati, feewde leyɗeele goɗɗuɗe. Wa ayshuha wuurde ngelooba, bi ayyi nabatin, kala kuɗol akalat ko ngelooba ñaami, kala leggal ngelooba hawri, ene waawi wuurde heen. Ka shajari ko wayno leɗɗe, wa shawki e gi'e, wa sabriha muñde ngelooba, alal atasi e ɗomka, 10 ayyamin balɗe 10. Ngelooba ne waawi waɗde balɗe 10 yaraani, fa aksara walla ko ɓuri ɗum. Kadi o haawni, wa tawaiyatiha, e ɗoftaade ngelooba, li kulli wonande kala man qaadaha ɗowɗo ngelooba, kala ɗowɗo ngelooba, ngelooba ɗoftete, walaw saghiran, hay so ko cukalel tokosel ngel ɗowi ɗum, e kanum immoto tan rewa heen. Wa nuhudiha, e runjude ngelooba, e immaade ngelooba, wa hiya tawa ngelooba, barikatun ene dusodi, bil ahmali e dimle assaqilati tedduɗe, immodo heen. Kadi ko ɓuri haawnaade, wala tu'zi lorlata man wati'athu, mo ngelooba yaɓɓi bi rijliha e koyngal mum. No ba wayi mawnude ni, so dariima e koyngal ma, a tinata won ko woni heen. Nde wonno koyngal ngal pop, ko ngal ɓellere. Mi meeɗi miɗa haalda e capaaɗo gooto. O wi koyngal mum gootal. A nani de so taynama, ene hebbina barma haa heewa nebam. O ni o wi kam, wa tata'assaru, ngelooba ne battinira, bi sawti e daande alhasani welnde. Ɓannde nawata ɗum, boggol nawata ɗum, nawata ɗum ko ngabba dow mum, ngona yimande ɗum, walla ala aɗa weli daande. Sitaade, tawa aɗa lenngina, ko ɗum nawata ngelooba. Ko nawata mbabba ko nawata ngelooba. A nani de, ko nawata mbabba ko nawata ngelooba. So ɗiɗo ko ɗi 10, a waɗan ɗi gorol, ngomba sakkete ba ngabba e dow mum, ngona hankadi e yimde, kanji jeenayi ɗi e ɓe mbaɗɗiɗa ba, ɗi keɓa softeende, ɗi keño, ɗi njaha. Kono tut, tut, tut kay, ɗum nawani ɗi kanji. Ma'a ghalzi wondude tekkude akbadiha heeñere mum. Kala ko Allah tagi, ko heeñere mum selli, kanum ene jeyaa heen. Wala shay, hay huunde ala, minal hayawanati, e daabeeje ɗe Allah tagi, jama'a denndinɗe hadihil ashiya, ɗeeɗo geɗe, hayruha, so wona ngelooba. Kanum tan anani de renndini ɗeeɗo geɗe. Li kawniha, sabu laataade ngelooba, afdalu, kanum ɓuri moƴƴude. Ma indal arabi, ko woni to arabeeɓe, ja'aluha, ɓe mbaɗi ngelooba, diyatu iddiya alqatli warngo. Ɗum woni ko wi anani de, fa yastadilluna biha, ɓe tindinoro ɗum ɗo ala qudratillahi e kattanɗe Allah. A nani de, ɗum woni ko wi, ɓe tindinoro ɗum kattanɗe Allah. A nani de, ɗum woni aɗa anndi Qur'aana ne hawni. Alhikmatu ñeeñal fi takhsisi e hertinde hadihil ashiya'i ɗeɗo geɗe. Allah limti ɗo asaman, Allah limti ɗo kaaƴe, Allah limti ɗo leydi, ko Allah limti fof. Ɗeɗo geɗe o limtiri ɗe. A nani de bi zikri siftinde. Annal Qur'ana, Qur'ana nazala alal arabi, o jippi koye arabeɓe. A nani de ɗum woni ko wi. Wa kanu la arabeɓe laatinooma. Yusafiruna eɓe ɗannotono kasiran no feewi. Fil awdiyati e nder cañli. Wal barasi e ladde jeerende. Munfaridina tawa joomum ne telɗi. Anin naasi, ga yimɓe. Wal insanu, neɗɗo noon, idan farada, so teeli, aqbala, o huccitta tan ala tafakkuri, ko e miijaade. Fa awwalu, arwande, ma yaqa'u, kono yana, basarahu, jiiɗe makko, alal ba'iri, e dow ngelooba, allazi, ba ngelooba, huwa, kanko, rakibu, arabe o, rakibuhu, omo waɗɗi ɗum. Fa yara, o yiya, manzaran, jiiɗe, ndaarande, ajiban, hawninde. Ƴeew tan, wa in nazara, so ndaari, ila fawqin, dow makko, lam yara, o yiyata to dow makko to, gayru sama'i, ko wona asamaan. Ɗum woni Allah wi, afala yanzuruna ila sama'i. Wa in nazara yaminan, so ndaari ñaamo makko, wa shimalan, e nano makko, lam yara, o yiyata, gayrul jibali, ko wona kaaƴe. Ɗum woni Allah wi, wa ilal jibali kayfa nusibat. Wa in nazara, so ndaari, ila tahtin, les pele makko, lam yara, o yiyata, gayrul ardi, ko wona leydi ndi. Ɗum addani Allah wiide, wa ilal ardi kayfa sutihat. A nani de, ɗum woni ko wi. Fa ka annahu ta'ala, elle kanko Allah, amarahu, o yamiri aarabeeɓe, aarabe walla teelɗo e nder ladde, bin nazari, e ndaarde, waqtul khalwati, saanga nde o yeewi, wal infiradi, nde o teelɗi, la yahmiluhul kibaru, wata manngu mawnikinaade ron mo, ala tarki, e accude an nazari, ndaarde. E ɗum woni ko ɓe waɗi, fa zakkirhum, siftin ɓe neemaaji Allah. Innama anta, an, muzakkirun, ka ciftinoowo. Lasta, a laataaki, bi musaytirin, ka gurtaaɗo, alayhim, e maɓɓe. Illa kono man tawalla, on duŋtiiɗo limanaagal, wa kafara, yeddi Qur'aana, fa yu'adhibuhu Allahu, ma Allah leeptu mo, al adaba, leepte, al akbara, mawɗe, adaba al akhirati, leepte laakara, ɗen ngoni leepte mawɗe, leepte aduna, ɗen ngoni leepte tokoose. Inna iyabahum, ruttorde maɓɓe, ba caggal nde ɓe maayi, ilayna, fewti ko ko amen ga. Neɗɗo kay so ruttiima, alaa ɗo waawi yaade, sana rutto e Allah. Sa salaaki arde, a waawaa salaade ruttaade e makko. Summa inna hisabahum, hasboore maɓɓe, alayna, ene tawe kattanɗe amen ga. So ɓe ngarii ne kay, gooto fof ko gollunoo, min kasba ɗum, min njoɓa ɗum golle ɗe. Suratul Fajri, makkiyatun aw madaniyatun, 30 aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, wal fajri. Mi woondiri fajri kala ñalawma. La tu'azzabunna. Ma on leepte. Ya kuffaara Makkata. E hey mon heeferɓe Makka. Wa layalin, e jammaaji. Ashrin, 10 e lewru taaske. La tu'azzabunna. Ma on leepte. Ya kuffaara Makkata. E hey mon heeferɓe Makka. Allah wi, wa shafi'i, ko ɗimmita. Wal watri, e ko teelna. A nani de, nani de, la tu'azzabunna. Ma on leepte. Ya kuffaara Makkata. E hey mon heeferɓe Makka. Walla nani de, ɗum woni ko wi. Qala Mujahid. Ceerno ne wiye Mujahid. Wa Masruq e oɗo. Ɓe mbi ash-shaf'u, woni ko wiyete shaf'u. Al khalqu, ko tagoore, kulluhu, kanum fof. Ɗum woni ko Allah wi. Qala ta'ala, Allah ne wiya en, wa min kulli shay'in, kala huunde, khalaqna, min tagi ɗum, zawjayni, ko cinndondirkon ɗiɗon. Allah tagi al kufra, keeferu, wal imana, e limanaagal, wal huda, e peewal, wad dalala, e majjere, was sa'adata, malu, was shaqawata, e malkusi, wal layla, jamma, wan nahara, e ñalawma, was samaa, asamaan, wal arda, e leydi, wal barra, jeeri, wal bahara, e maayo, was shamsa, naange, wal qamara, e lewru, wal jinna, jinneeji, wal insa, e yimɓe. Ni Allah tagiri geɗe ɗe. Wal witru, woni witri, huwa Allahu ta'ala, ɗum woni Allah gooto. Wonani de Allah wi hoore mum, qul huwa Allahu ahad. Wa qila, wiyaama, ash-shaf'u, woni shafa, tadaddu, ko weñondirde mo, sifati, sifa al makhluqina, tagaaɓe. No Allah wayi weñondirde e tagaaɓe ni, minal izzi, immaade e teddungal, wa zulli, e koyeeram. Enen kala ko neɗɗo teddi, o wattinta ko e hoyde, wal qudrati, kattanɗe, wal ajzi, e ronkidde. Kala de ko cembinnoɗa, mbattinta ko wiide mballe kam. A nani de, wal quwwati, e sembe, wa du'fi, e loore, wal ilmu, gandal, Wal jahli e majjere. Wal basari e jiiɗe. Wal umyi e ngundam. Wal witru ko wiyetee witr. Infiraadu ko teelɗude sifaatillahi, sifaaji Allah ɗi. Hol ɗin? Izzun, Allah ko teddungal ngal ngannduɗaa bila zullin, ko yeram rontata teddungal makko. A nanii de, ɗum woni ko wi, wa qudratun ko kattanɗe, bila ajzin, ronkere rontinta ɗum. Wala a nanii de, ɗum woni ko wi, a nanii de, wa quwwatin ko joom sembe, bila da'fin loore alaa. Wa ilmun ko ganndal, bila jahlin nde majjere alaa. Hayatun ko nguurndam, bila mawtin maayde alaa. Wa qila wiyaama, al witru woni witr, yawma arafata ko ñalawma, a nanii de, Arafa, ɗum woni jeenay taske, li annahu sabu ñalawma o, tasi'un ko jeenay, wa shafu, yawma nahari ko ñalawma taske, ñande mum woni 10 ɗe. Ɗum woni ko wi, wal layli e jamma, ida yasri so huccitini walla ronkitiima. Hal fi dhalika, yati wone nde ɗo wondore, qasamun wondore, li dhi hijrin wonande joom hakkille. Allah wi, alam tara, mata annda an o Muhammad, kayfa hono fa'ala golliri, rabbuka joome, bi Aadin leñol annabi Huudu, Irama wiyeteeɓe ni, zaati joomiraaɓe al imaadi darɗe toowɗe. Kana tuulu tawilu, juutgol juuto minhum e maɓɓe, 400 zira'in, juutɗo maɓɓe ko 400 dira. A nanii de, allati ɓeen yimɓe annabi Huudu, lam yukhlaq tagaaka, misluha hono leñol ngol, fil biladi e leyɗeele. Wa Samuuda e yimɓe annabi Salih, jaabu taññooɓe as-sahara hayre, bil waadi to caangol gure mumen. Wa Fir'awna e Fir'awna, mo ngannduɗaa zil awtaadi, Fir'awna ko joom peŋɗe. Kana Fir'awna laatinooma, yatidu omo feŋa, arba'atu awtaadin, peŋɗe nayi, yashiddu o haɓɓa ilayha e peŋɗe nayi ɗe, yaday juuɗe ɗiɗi, wa rijlay e koyɗe ɗiɗi, man yu'azzibuhu kala mo jolaa lettude. Alladina ɓeen jangtaaɓe ɗo ɓe, tagaw bewɓe fil biladi e leyɗeele. Ɓe mbewi e nder leydi. Fa aksarul fasada, ɓe kebbini bonande, fiha e dow leyɗeele ɗe. Fa sabba waanji alayhim e dow maɓɓe, rabbuka joome, sawɗa nooneeji azabin leepte. Inna rabbaka joome, la bil mirsadi, ko joom tomborgal. Allah ne tombi tagoore nde. Allah ne tombi jiyaaɗo mum. Fala yafutuhu minha shay'un. Alaa ko ɓoccitto Allah e ko ɓe ngolli ko. Hay dara wadde ko ɓe ngaddi fof o yoɓa ɓe. Walla Allah ko joom tomborgal. Kala ko neɗɗo wuuri, rewata de ko ɗo laawol makko ɗo yettoyoo mo. A nanii de ko wuura ko fof wiyetee ko kaari maayi jooni. Wona wiyaama kaari maayi, o rewnete tan de ko looteede, hasneede, juuleede, ubbeede. So o naati qabri makko, Allah wiya mo ko ɗo tombino maami. A nanii de ɗum woni tomborgal ngal. Fa ammal insanul kafiru, so tawi ko neɗɗo keefeero, a nanii de Allah wi keefeero, ida mabtalahu, so jarribo mo, mo humpiti mo, mo rabbuhu joomiiko, fa akramahu, teddiniri mo jawdi, teddiniri mo jawdi, wa na'amahu, neeminani mo. Fa yaqulu, keefeero wiya, rabbi, ya joomam, akramani, teddini kam. Nde wonno Umar Ñaŋ ne sikka woni teddungal tan ko jogaade huunde. Huunde nde wonaa noon. Enen fof miɗen haalan ma, miɗen ronki ya faam. Innama summiya kullan min basɗi rizqi, werteede arsuku, wa taqdirihi, e ɓittinaneede arsuku, ibtila'an, ko jarribagol tan gimmoriingol to Allah. Baasɗo dañde o, wonaa kuddi haɗi mo dañde. Aan dañɗo o, wonaa aɗa ɓuri mo to Allah to. Alaa, ko noon Allah jorila. Li annahu, sabu kanko, kanko Allah yahtabiru, omo humpito. A nanii de haalul abdi, alhaali maccuɗo makko fil haalayni e geɗe ɗe ɗiɗi. Allah ne jarribo maccuɗo mum e geɗe ɗe ɗiɗi. O adda yaajeende, walla o adda paasɗeende. Fa ida basata lahu rizqa, so o yaajnanii mo arsuku, faqad ikhtabara, o humpitiima haaluhu, alhaali maccuɗo o. A yashkuru, omo yetta Allah e ko hokki mo kone, am walla yakfuru, omo yedda. Allah ko ɗum hokkirto ma. Wa ida qadara alayhi, Allah so ɓittini e dow makko, faqad ikhtabarahu, Allah humpitiima haalu alhaali makko. A yasbiru, omo muñane, Am yajza'a, walla omo ƴeŋɗo batte baasal ngal. Fal hikmatu fihima, ñeññal e dañde e wasde wahidatun ko gootel. A nani de, dañal e baasal, ñeññal mum to Allah ko gootel. Wa amma so tawde ida mabtalahu, so jarribi momo, joomi ko fa qadara ɓitti, alayhi e makko rizqahu arsuku makko. Fa yaqulu o wiya, rabbiya joomam de ahanani hoyni kam. Allah wi kalla ala, laysal ikram, wona teddungal, bil ghina ko hokkede jawdi, wal ihanati hoynede, bil faqri ko waɗede basɗo. Wa innama huwa, ay daña, ay ɗum, teddungal heɓorto, bi ta'ati ko ɗoftade Allah, wal ma'asiyati ko yeram heɓoto, koye wofti Allah. Wa kuffaru Makkata, heferɓe Makka, la yantabihuna, ɓe pinanani li dhalika e ɗum ɗon. Bal ɗaccu la tukrimuna al yatima, on teddinta al yatimu, on moƴƴata e al yatimu, wala tahudduna, on jamirta ko e mon, wana ko jiida e mon, ala ta'amil miskini, e ñamminde miskino. Wa ta'kuluna turasa, oɗon ñaama jawdi ndonu, aklan ñaamgol lamman cattugol. Fa innahum kamɓe, kanu ɓe laatinoma, la yuwarrisuna nisaa, ɓe donnata rewɓe, wassibiyana e sukaaɓe, wa ya'kuluna eɓe ñamanno, ansiba'ahum, geɗe sukaaɓe e rewɓe, aw walla ya'kuluna ɓe ñaama, ma jama'ahu ko rendin ɗum almurisu doneteɗo, min halalin ko dagi wa haramin e ko harmi. Te kadi alimina, eɓe gandi bi dhalika e ɗum ɗon. A nani de ɗum woni koɓe. Wa tuhibbuna al mala, oɗon jiɗi jawdi. Hubban gilli jamman kewɗi. Fala nani de fala yunfiqunahu. Ɓe nafqata jawdi ndi. Kalla Allah wi ala. Allah wi wata mbaɗe. Ida so tawi dukkata helama. Non ñaama al ardu leydi ndi. Ndi watta dakkan dakkan. Allah waɗi ndi kele kele. Zulzilina. Ndi yirbina. Hatta yanhadima. Ha yirbi kullu bina'in. Kala maadi alayha ko wonno e mayri. Wa yan'adimu wase. Wa jaa ari rabbuka joome. Yamirore joome ari. Wal malaku e malikaji. Saffan saffan. Eɓe mbaɗi gori gori. Wa ji'a adde. Yawma izin ñande malikaji mbaɗi gori gori. Bi jahannama e jahannama. Allah fooɗa jahannama adda. Tuqadu jahannama ne ɗowire ñande mun. Bi sab'ina alfi malak, alfi, anani de bi sab'ina alfi zimamin. 70000 ginol ɗowirte jahannama. Kullu zimamin. Kala hen ginol. Bi aydi ene e jungo sab'ina alfi malakin 70000 malika. Malika hen fof ene wawi ɗofde aduna o ko wone mun yaada hen kala ɗo jola. Ñande mum ɓe donkana aljanna. Ɓe donkana jahannama. Laha ene wodani jahannama o ñande mum. Zafiran ŋaakali wa taghayyuzun anani de e ɓe ƴekkitali. Anani de lima warada sabu ko haala. An Ibni Abbas radiyallahu anhuma. Annal khalaiqa tagore. Idha jama'u so ɓe ndendi. Fi sa'idin e dingiral. Wahidin gotal. Al awwalina adinoɓe wal akhirina e sakkitiɓe. Amara yamira al jalilu mawɗo jalla mawni jalaluhu mangu makko. Bi malaikati e malaikaji. Sama'i dunya keeti e aduna ɗi. An yatawallawhum. Joɓe pirto tagore nde. Fa ya'khudhu nanga. Kullu wahidin kala goto minhum e maɓɓe. Insanan neɗɗo. Wa shakhsan e neɗɗo. Minal mab'usina immitinaɓe. Nanga hen insan wa jinnan wa wahshan wa tayran. Nanga ndiwri. Nanga anani de jinne. Nanga ponji. Goto fo nanga hen gotel. Wa hawwaluhum. Ɓe mbaylitoya tagore nde. Ilal ardi fewde leydi assaniyati ɗimmere. Ɗimmiri. Allati ndin leydi tubaddalu wostitandi. Hiya ardun bayda. Ɓe nawe ƴewtane leydi daneri. Min fiddatin e kalis nuraniyatin annoreyankoji. Wa saratil malaikatu. Malaikaji asaman gadana ngona. Min wara'il khalqi caggal tagore nde pop. Hilaqatan ko ɓe sange wahidatan goto. Ɓe taro tagore nde. ko ɓe saŋe gooto. Fa ida hum, daga maleykaaji keedɗi e asamaan o, e keedɗi e aduna ɗi, maleykaaji keedɗi e asamaan keedɗo e aduna, aksara, eɓe ɓuri heewde, min ahlil ardi, e yimɓe leydi, bi ashri marratin, laabi 10. Summa inna Allaha ta'ala, Allah toowɗo o, ya'muru, o yamira, malaikatu samai thaniyati, maleykaaji asamaan ɗimmo, fa yahdiquna, ɓeen piilto, bihim, e maleykaaji asamaan gadano e tagoore nde, hilqatan, saŋe, wahidatan, gooto. Wa ida hum, daga maleykaaji asamaan ɗimmo, mislahum, ene cowi maleykaaji asamaan gadano e yimɓe e jinneeji, 20 marratan, laabi 20. Summa tanzilu, refti jippo, malaikatu samai thalithati, maleykaaji asamaan tataɓo, fa yahdiquna, ɓeen kadi piilto, min wara'i, caggal, alkulli, jangtaaɓe ɗo ɓe, hilaqatan, saŋe, wahidatan, gooto. Fa ida hum, daga maleykaaji asamaan tataɓo, mislahum, eɓe cowi maleykaaji asamaan ɗimmo e gadano, e yimɓe e jinneeji, 30 du'fan, 30 sowande. Summa tanzilu, refti jippo, malaikatu samai rabi'ati, maleykaaji asamaan nayaɓo, fa yahdiquna, ɓeen ne piilto, min wara'il kulli, caggal ko haalaa ɗo ko, hilaqatan, saŋe, wahidatan, gooto. Fa yakununa, maleykaaji asamaan nayaɓo ngona, aksara minhum, eɓe ɓuri maleykaaji asamaan tataɓo e ɗimmo e gadano, e yimɓe e jinneeji, bi 40 du'fan. Summa tanzilu, refti jipto, malaikatu samai lkhamisati, maleykaaji asamaan joyaɓo jippo, fa yahdiquna, ɓeen kadi piilto, min wara'ihim, caggal jangtaaɓe ɗo ɓe, hilaqatan, ko saŋe, wahidatan, gooto. Fa yakununa, maleykaaji asamaan joyaɓe ngona, mislahum, ene cowi maleykaaji asamaan nayaɓo, tataɓo, ɗimmo, gadano e yimɓe e jinneeji, 50 marratan, laabi 50. Summa refti, a nani de, summa refti, a nani de, tanzilu, jippo, malaikatu samai sadisati, maleykaaji asamaan jeegoɓo tello. Fa yahdiquna, ɓeen ne piilto, min wara'il kulli, caggal jangtaaɓe ɗo ɓe, hilaqatan, ko ɓe saŋe, wahidatan, gooto. Wa hum, maleykaaji asamaan jeegoɓo, mislahum, ene cowi maleykaaji asamaan joyaɓo, e nayaɓo, e tataɓo, e ɗimmo, e gadano, e yimɓe e jinneeji, 60 marratan, cowanɗe 60. Summa tanzilu, refti jippo, malaikatu samai sabi'ati, maleykaaji asamaan jeeɗiɗo, fa yahdiquna, ɓeen piilto, min wara'i, caggal alkulli ko haalaa ko, hilaqatan, saŋe, wahidatan, gooto. Wa hum, maleykaaji asamaan jeeɗiɗo, mislahum, ene cowi maleykaaji asamaan jeegoɓo e joyaɓo e nayaɓo e tataɓo e gadano, e yimɓe e jinneeji, 70 marratan, laabi 70. Wal khalqu, tagoore nde, tadadakhalu, naatondira. Ɗo hucce alaa, ɗo faye alaa, yimɓe naatondira. Wa tandamiju, a nani de, yimɓe ɓittondira. Hatta ya'lul qadam, haa toowa e felo wooto, 1000 qadamin, 1000 felo. Ɗo neɗɗo gooto foti daraade, yimɓe 1000 ɓittondira ɗon. Ɗum woni ko wi, li shiddati zihami, sabu sattude ɓillere laakara. Wa yakhudu nnasu, yimɓe ɓe ngona e jumpude, fil araqi, e warnjeende, ala anwa'in, e nooneeji, mukhtalifatin, luurɗi, ilal adqani, ɓee ɗo warnjeende ne ara e maɓɓe, to mbiyeten wuufa wukka, ɗum woni ara haa e daande hunuko mum. A nani de, omo wuufa warnjeende makko, omo tutta warnjeende nde. Wa ila suduri, ɓee ɗo ara haa e becce mumen. Wa ilal hiqwayni, ɓee ɗo ara e dadorde mumen. Wa ilal rukbatayni, ɓee ara e koppi mumen. Wa minhum, ene yimɓe ɓe, man yusibuhu rashahu, mon heɓa ɗum leppeendi alyasiru seeɗa, kal qa'idi, ko wayno jaltuɗo, fil hammami, e douche. Wa minhum, ene maɓɓe, man tusibuhu, mon heɓa ɗum albillatu leppeendi, bi kasril muwahhadati, tashdidil lami, kal atishi, hono ɗomɗuɗo, ida sharibal ma'a, so yari ndiyam. Ni de haala nde kaala ka way. Wa kayfa la yakunul qalaq, ko hatta ƴenƴere wadde, wal araqu, e waaƴo, wal araqu, e caɗeele. Qad qarubati shamsu, naange nge ɓattinaama, min ru'usihim, e ko'e maɓɓe, hatta haa law madda ahaduhum, so gooto e maɓɓe foocci, tagoore nde gooto foocci, yadahu, junngo mum, la naala, haa meman, a nani de, naange nge. Wa tada'afa, a nani de, sowondiri, harru, wa tada'afa, sowe, harra, haa nguleeki naange nge, a nani de, naange nge nguleeki mum sowe, 70 marratan, laabi 70. Ndaaree nge ngenɗon e mum hannde nge. Wiyee ya wone magge mintaaji 10. A nani de, nde cortiɗa fof dañan ko jiiɗa. Awa nge darnga nge ko ni sowete nge ɗo, laabi mum 70. A nani de, ɗum woni ko wi. A nani de ɗum ka, wa qala ba'du salafi, yoga e moƴƴuɓe mbi, law tala'ati shamsu, so naange nge fuɗanno alal ardi e dow leydi he, ka hay'atiha no nge jogori waade yawmal qiyamati ñande darnga, lahtaraqatil ardu, leydi ndi huɓɓanno, wa zabat taya as-sakhru, a nani de kaaƴe, wa nashafat ɓeeɓa al anharu cangi, fa baynama al khalaiq, hakkunde tagoore nde, eɓe njiilo e ndi ɗo leydi. A nani de ndi Allah jangte Qur'ana, yawma tubaddalul ardu ghayral ardi. Eɓe ɗe ɗo caɗeele tan, a nani de tan ha, a nani de, wa ji'a adde bi jahannama e jahannama. Yajurrunaha, maleykaaji ne ndaasa jahannama. Hatta yattaqifa, ha ɓe ndarnoya mo. An yasari, bannge nano, al arshi, al arshi. Qala Abu Sa'idin al Khudri, o ɗo gorko wi, lamma nazala, nden Allah jippini, wa ji'a yawma idhin bi jahannama, taghayyara wayli lawnu mbaadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nden aaya o mbaadi ndi wayli, wa urifa annda fi wajhihi, e yeeso makko, hatta shtadda, ha waylugol yeeso ngo satti, ala ashaabi, e sahaabaaɓe makko. Summa qala, o wi kanko Nelaaɗo, aqra'ani Jibril. Jibril de janngani kam, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakkan, ha yettoyi wa ji'a yawma idhin bi jahannama. Qala Aliyun, Seydina Ali wi radiyallahu anhu, qultu, mbimi, ya Rasulallah, e hey ma Nelaaɗo Allah, kayfa, hono, yuja'u, addirte, biha, e jahannama o, hono ardete? Qala, o wi, yu'ta, omo adde, biha, e makko, tuqadu, omo sowe, omo ɗowe, mbiyannoomi, bi 70,000 zimamin, 70,000 ginol, bi kulli zimamin, kala hen ginol, 70,000 malakin, 70,000 maleyka ne nannge ginol kala. Fa tashrudu jahannama, o poña, shardatan, poñande. Law turikat, so occama, la ahraqat, o huɓɓanno, ahlal jam'i, denndaangal yimɓe wonɓe ɗon ɓe. Summa ta'arrada li jahannam, tan jahannama falondira e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nde maleykaaji ndonki, jahannama ne diwo yama yana yimɓe, o arnodira e Nelaaɗo Allah. Fa qala, fa taqulu, jahannama wiya, ma li, hol min, wa laka, e an ya Muhammad, e he ma Muhammad. Hol min, hol an? Inna Allah, Allah harrama lahmaka, harmini tew ma, alayya, e dow am. Fala yabqa, heddotako, ahadun, hay gooto, illa qala, so wonaa ne wiya ñande mum, nafsi, nafsi, hooram, hooram. Tuggi baaba Adama, haa yetto ñalawma ngonɗen o, haa darnga daro, ñande mum mo njiiɗa fof ko ne wiya hooram, hooram. A nani de, ɗum woni ko wi, fa innahu, so wonaa ne illa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa innahu, Nelaaɗo, yaqulu, ene wiya ñande mum, Rabbi, joomam, ummati, ummati, leñolam, leñolam. Waɗi. Fa yawma idin, nani de o wiya, yaqulu, keefeero wiya, ya laytani, haanani nomi, qaddamtul khayra, mi ardini moƴƴere limanaagal, li hayati, wonande nguurndamam. Fa yawma idin, ñande hen, la yu'adhibu, leeptata, adhabahu, hono leepte Allah ɗe, ahadun, hay gooto. Wa kadha, ko hono noon, la yusiqu, tonngata, wasaqahu, tonngi makko, ahadun, hay gooto. Allah wi, ya ayyatuha nafsu, e hey ma fittaandu, al mutma'innatu, hiɓiniindu, irji'i, rutto, ila rabbiki, fewde e joome, radiyatan, aɗa wela ko Allah yoɓ ma ko, Allah barjit ma ko, mardiyatan, aɗa wela, endal Allah ne wela, aɗa wela, indallahi, to Allah, bi amalika, e golle ma. Fadkhuli, naat, a nani de, fi jumlati, dental, ibadi, jiyaaɓam, as-salihina, moƴƴuɓe. Wadkhuli, naat, jannati, aljannam. Suratul Baladi makkiyatun, 20 aya.